Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakirabe wonda be jaingol Pulaku TV. Oke. En ngari ha en kira sedda mi do reni on connecta kadin en kira sedda sakirabe yugo dede en ngari wanta en bayri. Oke, mi do reni mi on puddi connecta ko town sakirabe. Oke, sakirabe mi laari on puddi connecta ko dalila mai do mi do reni on duda sedda. En kira sedda sakirabe on no jaba dede en bayri matotirgo. Oke. Mi do hafna goɗɗum sakiraɓe yaya souley merci bonsoir mi hofnima koye ɗo tidi der mohammed an fo a jarama e non noon partage lien man heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe gona connecté ɓe meɗen sakiraɓe ananta jaygol Pulaku TV donc partage lien man sakiraɓe. Ok sakiraɓe déjà mi laari yimɓe sappo ɗon goni connecté. Ok sakiraɓe partage lien man ni hedde ko on minma hami partage lien man ɗo ha deydey téléphone nam sakiraɓe. Ok sakiraɓe miɗo lara comment ji moɗon miɗo habda mi partage en direct may hedde ko man onon ma bantami matini on kabde on partage ɗum. Ok to sakiraɓe mielo on kirti jam ha moɗon banta mi hirtini ha jam ha am mielo on sumtake ɗo jam e sumayma kadi mielo e ɗum ya boɗɗum sakiraɓe. ɗuɗɓe nder moɗon miɗo lara comment ji moɗon miɗo lara message ji moɗon a wayri deydey jaygol Pulaku TV a wayri waɗango en vidéo ɗo ko larani application ji mi andi ɗum sinkoton ko nde sakiraɓe dalilama ɗo miɗo hokkira on ka muñal. banta mi matin tan ko nde songullaji meɗo ɗi ɗuuɗi duuɗu banta miɗo matina on haala ko larani application ji min darnayi ɗum min tammi lortago dow majum sakiraɓe ko nde miɗo matina on min tammi lortago dow sungulla ko larani haala application ji na mi acci waɗugo vidéo ɗo ko larani application ji ba donc sukleji feere on sukliyam miɗo sukligal toon inchallah wakkati man ɗo wara deydey nder lortoto fuɗɗutugo waɗugo vidéo ji e ko nandi ɓe majum sakiraɓe. banta anduɗo on ɗuɗɓe nder moɗon ɗon gerbanami message ji dow numéro am kan kami watta vidéo ji ɗo ko larani haala application ji mais on giya mi wala heɓugo larugo message ji moɗon ma sakko ha mi jaabo message ji mon e haala may ɗo kaɗo dama ɗuɗɓe nder moɗon woɓɓe feere ɗon giya difficulté ji ko larani téléphone ji maɓɓe haala application ji feere téléphone majji e ko nandi ɓe majum ɓe mari haaje larugo vidéo ji deydey no ɓe localisirta téléphone ji ma e probléme ji goɗɗi ni on bolwanami on giya mi larata message may ma bo on ɗon giya miɗo connecta bo e miɗo waɗa statut e ko nandi ɓe majum e kaɗama sakiraɓe ɗuɗɓe ngam may ɗo miɗo hokkira on kamuyal sakiraɓe on ɗuuɗi en ɗuuɗi sakiraɓe nandi bana ha chaine youtube jaygol Pulaku TV ɗon enen wonɓe abonné en nde chaine man ɗo donc
plus de 8000 abonnés ko ɓurata himɓe ujune jeetato goni abonné e nanta chaîne man ɗo. Donc en pota en mbiya message ji yimɓe man pat. Miɗo mari message ji ko ɓurata message ujunere ko dillanta message ujune ɗiɗi min mari ha deydey whatsapp am. donc ha mi wiya mi répondi message ji moɗon maydi pat ka ɗo ɗuuɗa. donc dalila may ɗo mi yiɗi mi hosana ɗum wakkati to mi suhlitake ɓe sungurlaji sohluɗi am mi tanmi fuɗɗutugo waɗugo vidéo dow ko larani application ji. sakiraɓe ɗum ɓe ɗo ƴamto ko salino sakiraɓe en bolwino ko larani hala créugo chaine ji youtube ɗuɗɓe nder moɗon matimi noon marɓe haaje créanego chaine ji ha youtube fuu mbawan watugo min tammi narrugo min créana on chaine ji ha youtube. Ngam ko waɗi en mbi to goɗɗo créé chaine ha youtube ɗum mari nafu sosai. ɓawo to a créé chaine ha youtube nga hewti monétisé go, to a monétisé chaine maɗa may ɗo youtube fuɗɗan yoɓɓugo ma. accu noon bo deydey fuunde nde a watta activité maɗa ɗum gattagal ton may ɗo to ni a waɗa vidéo ji a publia a maran réaction juurɓe yimɓe ɗon may bo ɗum lattantoma ɗum source feere je heɓugo ceede. donc mi matino en hanayi en sakito musamman enen fulɓe hani kala ko gatta sana maɗa ɗum gatta fuu an bo a waɗan ɗum wona ɗum ɗon en ligne banta sakiraɓeji ɗuɗɓe gatta banta en guiyata ko ɗum e cuhu publicité ji ko nandi ɓe majum ni en giya deydey ko saloto e youtube man ɗo warti an nana yimɓe e bolwa kabde abonné ha chaine am youtube abonnez vous. donc ha a nanta ɓe ɗo wiya banni may ɗo na andi nana mere on ɓe ka en to yimɓe abonné e chaine man ɗo. donc a andi e ka mari nafuyel wongel famdiri foni hat toon to isimman ɗo on mi matini en hana en cakkiɗo ha majum en andi vidéo ji amin nane ma komin créani chaine ji amin youtube diga Diengol Plago TV man ha nanta hala marketing ɗum deydey famtingo en sakiraɓe fulɓe onon giya vidéo ji amin ni min gatta vidéo ji may ɗo ɓe fulfulde min gatta ɗi. donc no gaɗa ɗum ɓe fulfulde tan kala nde min gadi waɗugo fof min no gaɗa ɗum ɓe fulfulde yugo wala waɗana ɓe en ɗum ɓe fulfulde dalila may ɗo min goosi min ɗon gaɗana hen ɗum deydey ɓe fulfulde heɓa ka famna en enen ma fulɓe. donc banni man ɗo ɓawa mi matini ka ɗuɗɓe nder moɗon matimi ko larani hala créanego youtube man ɗo ɗuɗɓe gimi réponda e message ji maɓɓe e woɓɓe feere matimi giɗi ɗo ƴama min no min joɓatama deydi a créana min chaine youtube ɓe giya mi répondaɓe woɓɓe feere bo mi wiyaɓe miɗo sukli ɓe muña taw ngam may ɗo miɗo sukli man sakiraɓe na mi yiɗa créango on man ɗo bo en andi créugo chaine youtube may ɗo ɗum caɗɗum ɗum saɗa woodi ko sanni ɗum e woodi ko deydey hoyni ɗum bo. créugo chaine youtube sakiraɓe wato na ɗum waɗugo créa chaine man noon tan fuɗɗugo waɗugo vidéo ji ɓe fuɗɗugo heɓugo ceede. donc na noon ka woni woɓɓe feere pamiraka feere chaine youtube to a créé ɗum donc pamarum me ɗo si a mara 1000 abonné e nanta 4000 heures de vue. donc 4000 heures de visionnage nden ha a hewta deydey ko youtube fuɗɗata yoɓugo ma. amma sakiraɓe ɗuɗɓe woɓɓe feere tamo créugo chaine on ɓe yoɓugo e nden bona créugo ɗum e tan woni to a créi banni may ɗo ñande hewti 4000 heures de vue e 1000 abonné man ɗo ɓe puɗɗa yoɓugo ma noon. donc wakkati may on ɓe hokkatama autorisation a monétisation chaine maɗa. en andi deydey ba en matino ko salino pays meɗen Cameroun bo wona e nder liste pays ji liste ñuuɗi accord ma bo deydey partenariat be youtube deydey no ɗum yoɓirtama dole si a monétisera chaine maɗa be deydey systéme pays feere ma bo be deydey code postal pays feere. donc jotta bo wodi deydey systéme feere ɓe gaɗi a wawan a monétisera be pays feere mais a waɗan deydey moɗede pays mamay ɗo ɓe gaɗa ɓe ɗo joguma deydey ha pays maɗa je gonɗa fuu exemple comme bana Cameroun man ɗo. donc nder wakkatiji garan ɗi en tammi engage ugo nder majum en tammi ɓen marɓe haaje créanego fuu ɓe mbawa en matodira en créana ɓe chaine ji man ɗo e ɓen marɓe haaje famugo kollale no créirta bo gona créanan koye mumen ha warta e créana yimɓe feere bo onon bo en mbawa e matotirgo min kollay on deydey systéme ji mayɗi pat majji heɓa onon ma on ko créugo may ɗo. ngam en pama dow ko larani sohlullaji banni man sakiraɓe a wawan a dinga heɓugo ɗum deydey ceede fuu ko waɗi banni man ɗo jotta on giya bana min mi matino marɓe haaje ko mbawa contacta min mi créana ɓe chaine youtube e ɗuɗɓe nder moɗon ɗuɗɓe nder moɗon on andi on matini on giɗi créanego man ɗo amma ha jotta mi heɓayi mi créani on enen bo on joɓayyam na mere mi créanta on ba on joɓayyam be banni man ɗo fuu yugo miɗo sukli sohlullaji gal kote feere. donc kanjum waɗi mi heɓayi wakkati mi créani on to noy to en marno deydey andanɓe sohlullaji meɗen boɗɗum deydey wawoɓe e créa man ɗo. donc bana an misal darowo tammotoɗo misal ko aɗo ɗaɓɓita kuugal aɗon mari haji heɓugo ceede to aɗon wawi créugo man ɗo deydey warta nden fu yimɓe matete a dinga ɓe créango chaine youtube. donc ɗum lattata ɗum deydey keɓal feere gal kote maɗa. donc min man mana mi yiɗa heɓugo ceede man ba sakiraɓe donc sungrullaji feere gal kote feere man ton gueta min ɗo sugli ko larani haala marketing
non min ɗo mati noon bo gal ko teton me ɗo e ɗum mari bénéfice sosai ɓen marɓe haji nastugo fuu donc on ɗon giyade ɗe sunkulaka min sukli ton meɗo kanjum waɗi on giya gal ɗo meɗo e ɗum waɗi bay ɗum ɗayi bay min geeɓi ɗum min geɓaki ɗum sakkiraɓe andi yake feere ngol hawsa en mbi taɓa kiɗi taɓa karatu donc si a jilligira ɗum to a memigal toya si a memagal ɗo bo en andi ɗe ko larani ala e waɗugo vidéo ji man ɗo na ɗum deyde hunde hoyde ba yimɓe feere tammoto man ɗo ok mi tammi en ɗo pamma sakiraɓe dalila may ɗo min ɓaddake fuɗɗutugo waddango en vidéo ji ɗo ko larani application ji ta kaaɓe e ta ɓerne bo musamman onon yerɓoɓe message ji min ngala jaabo on min ngala keɓa laara message ji moɗon min ɗo kaw muñal ta ɓerne donc inchallah banta min mati noon min tammin fuɗɗutugo e waddango on vidéo ji ɗo ko larani application ji dow ɗo ko ɓaddi e onon marɓe haaji créanego chaine ji youtube bo taske min tammi matotirgo be moɗon nder wakkatiji karande min tammi waɗugo vidéo min matina marɗo haja créanego chaine youtube fuu nda dow numéro ji ɗi matatamin e nda dow modalité ji e kuuƴeji ɗi hani a mara e ko nandi be majum e nda ko a yoɓata bo ɗum créanma chaine youtube may an bo a fuɗɗa amma hunde goo kam hedde ko an créanteɗo chaine youtube ko kiɗo créego chaine youtube ɗo si a anda to a créi chaine youtube ko a créanama chaine youtube kam ɗume on gatta dow chaine youtube man ɗo nana créego chaine youtube be deydey créego chaine youtube may tan woni hunde ɗon si a anda isin vidéo ɗume gatta dow majum ɗo hunde nde bolwata an kam a gaɗo filme na a gaɗo comédie na a gimowo na a gasotoɗo na a waɗan hunde feere dow ko larani ko informatique ko a jangguina yimɓe hunde feere na ɗume a telana a hollay de ɓe no ñotirta na ko an ɗo a informaticien jo feere a hollani men tano ko inita kuje ko nandi be majum ni ɗon si a anda ɗume kuwata d'abo ɗume garta ton may ɗo hedde a lutta créé go youtube may ɗo na créé go ɗum man woni deydey ko mara haaji ko huwete e ton may ɗo so banni sakiraɓe yimɓe ɗuɗɓe banta mati noon o nandi on ɗuɗɓe on matimi deydey ko larani hala créanego chaine youtube may ɗo ɓe mi keɓayi ɓe min créani on man ɗo min mbi on patientugo man ɗo bo tokkila ha ɗum ɗuuɗi woɓɓe feere ha puɗɗi wi'ugo anña deydey on no mbiyami min patienta ko nde katanmi waɗugo na katanmi waɗugo sakiraɓe mi tammi on pamaniyam banta anduɗon banta mboɗum derrawo moɗon mayni adama waruna ɗuɗɓe nder moɗon ƴamto noy a hoti sénégal na hoti sénégal na mi hota sénégal sakiraɓe on kaaɓi komi hota sénégal man na ɗuɗɓe nder moɗon miɗo lara no bindanami noy a hota sénégal ha jottana mi tammi on kaabino komi wara kam ɗum sakiraɓe dalila may ɗo ɗuɗɓe ɗo jama a warina a wartu sakiraɓe ko mi waru na mi foti mi wi'a mi wartu ngam ɗum peyiyam ɗum ha am ɗum saare donc mi foti mi wi'a mi wartu yawwa donc to mi lori mi dilli mi yahi ha ton on ɓe wiyatami a wari donc kam ɗum kana ko mi waru mi wartu on ɗum ha am ni tan min paami sakiraɓe to dalila may ɗo en ɗo Cameroun en ɗo gondi Cameroun to Allah mo yerdi miɗo nder Cameroun sakiraɓe ɗuɗɓe ɗo ƴewna ƴama noye se nde jottoɗo min minon bogal ko tawi min musamman Grand Nord sakiraɓe wonɓe diga est d'abord ɗon bertois e min mari sakiraɓe ɗuɗɓe laroɓe vidéo ji amin ha est e ƴamanoɓe nde min tan mi warugo ha moɗon daga bertois Garo Boulay be Tare Oya e ko nandi be majum Giwa e min lara message ji moɗon pat moɗon sakiraɓe ɗuɗɓe en gello min gara ha moɗon en guida guide be guide ngam on ɗon giya vidéo ji ɗi min gatta e vidéo ji ɗi min gatta may bo sakiraɓe ɗuɗɓe matini vidéo ji may ɗo ɗi nafi ɗi ballitake sosai non banni sakiraɓe banta mati noon e sakiraɓe ɗuɗɓe nder moɗon ɗon martina mbiya deɗe vidéo ji ɗi min gatta may ɗo ɗiɗon nafa ɗiɗon ballito on noon giya min darni min bayri waɗugo vidéo ji may ɗo alhamdulillah min getti on sosai wiugo de ɗum mana to min vidéo ji min gaɗano ma ɗi nafatano da on mbiyata ɗi nafi da on ƴamtatako no ma on gaɗa ko wiigo noy min bayri waɗugo vidéo ji may ɗo puɗɗiɗe waɗugo vidéo ji ley mi andi min tabbitini e komin gatta may ɗum ɗon nafa kanjum waɗi on ɗo ƴama on ɗo ƴamto useni min puɗɗita waɗugo de isin ko larani vidéo ji man sakiraɓe ngam may ɗo banta min mati noon inchallah min tammi fuɗɗutugo waɗugo vidéo ji man
sakiraɓe ɗuɗɓe ɗo ƴamtode de ko larani haala video ji ɗi min gatta dede ko sali kanjum miɗin holla on seɗɗa ɗo hedde ko may ɗo mi tammi to on ndaari boɗɗum ɗo on giyan dede accuwa mi holla on seɗɗa nda vidéowol ngol ɗo ngol giyoton ngol ɗo ɗum vidéowol je de en direct je mi watta jotta ɗo donc to mi nasayno nder majum ɗo on giyan ɗum vidéowol je mi watta en direct jotta ɗo donc ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamto to mari haje larugo vidéoji ɗeɗe ɗi min gaɗi ko sali dede vidéoji ɗi Jeygol Pulaku TV on ngara on binda Jeygol Pulaku TV sakiraɓe banta on darata nda ɗo ni banta on darata nda ɗo Jeygol Pulaku TV mi tammi on daari ha mi hollata on alama ɗo Jeygol Pulaku TV on binda exactement banni Jeygol Pulaku TV ha dede téléphone ji moɗon ko ha dow ordinateur ji moɗon to on bindi Jeygol Pulaku TV donc ɗum waddanay on giyan dede kala vidéoji ɗi min gatta fou to a abonayno a yiyan bana misalu nda ɗo haɓe kollata subscribe ma bo abonné c'est habda abonné activa dede cloche de notification sakiraɓe mi tammi on daari jotta si a wara mema dow dede photo profil may to a yiɗi to a memi dow photo profil si a wara nda vidéo to a wari dow vidéo ɓe kollete dede kala vidéoji ɗi min gaɗi ko sali fou ha dede Jeygol Pulaku TV mi hollay on systéme non tokkirta on keɓta vidéoji dede saliɗi mi tammi on daari ɗo ɗum fuu ɗum vidéoji ɗi min gaɗi dede ko sali mi tammi on daari sakiraɓe to ɗum ha téléphone maɗa to ɗum ha ordinateur maɗa ha nastuɗa fu a tawan vidéoji min gaɗi vidéoji kam ko yahanta sera vidéo 200 min gaɗi haalde de mi tammi on daari vidéoji ko larani application ji ɗo vidéol fu a tawan dede inde magol e windi on tawan dede inde magol e windi ɗuɗɓe ɗo ƴamtomi dede vidéo haala Facebook am to waɗi kaza no mi heftirta ɗum kaza WhatsApp am to waɗi kaza no mi on gaɗino vidéo may ko sali useni yerbitanam lien man ɗo ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami amma min ngala wakkati heɓugo lara message ji moɗon ha hewta dede min ha hewta min keɓa min kosa lien may ɗo min gerɓana on sakiraɓe banta giyoton mi tammi on daari vidéoji kam to on ɗon giya goɗɗum ni mi tammi on daari nda vidéoji kam feere feere ɗi min gaɗi sakiraɓe vidéoji ɗi ka neɓuɗi ko dillanta hitande be hunde komin puɗɗi waɗugo vidéoji e Jeygol Pulaku TV mi tammi on ɗon daara ɗum bon joni ha mi holla on hunde feere seɗɗa banta mi matini on ɗiɗe ko laran vidéoji may to on mari haje on tama vidéoji goni WhatsApp on gara nda ɗo mi tammi on daari nda ha on gueta playlist nda mi wanna on alama nda ɗum ɗo mi tammi on daari nda playlist ha mi cappani on ɗo mi tammi on daari nda playlist donc to a wari si a mema dow majum a mema dow playlist may to ɗum ha téléphone maɗa to ɗum ha ordinateur maɗa to a memi dow playlist banni donc jotta se en gara misalu acci mi jeeto seɗɗa ɗo giya ayi on giyan vidéoji dede ko larani to ngari ha playlist vidéoji dede ko larani haala whatsapp tan donc vidéoji ko larani haala mi tammi to on daari misalu bana nda haɗɗo ɗo ndan ha ɗo mi tammi a laari ɗo ɗum vidéoji dede ko larani haala WhatsApp vidéoji ko dillanta vidéo noy laaru vidéo 50 donc 50 vidéo ɗo ɗi pat ɗum vidéoji on dede la ko larani haala WhatsApp to mi nasayno dow maji banni to mi nasayno dow maji banni ɗo misalu on mi tammi a laari mi nasti assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗo ɗum vidéo on gonmi wanno Jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder ɗum mi tammi on daari ɗo ɗum vidéoji ko larani haala WhatsApp nda luttuɗi may ɗo nda luttuɗi may ɗo donc to ɗum ha téléphone to a memi dow playlist may ɗo ni ɗum waddante vidéoji may ɗi fuu nda ɗiɗo mi tammi on daari sera sera ɗo kala vidéol ngol giɗon ɗo fuu ɗum vidéoji dede ko larani haala WhatsApp ɗum vidéoji min gaɗi ko larani haala WhatsApp vidéoji ko watta ba vidéoji 50 to WhatsApp maɗa no a waɗirta mise à jour WhatsApp maɗa no a waɗirta a ɓalwinirta ɗum no a haɗirta goɗɗo laara dede kuje ɗo maɗa no a sécurisirta WhatsApp maɗa to a yiɗi kaza ɗum pat vidéoji may min gaɗi vidéoji dow ko larani haala WhatsApp ko ɓurata vidéoji 50 sakiraɓe kala ko a mari haji ƴamtago min fuu to a lortake haɗɗo a tammi tawgo ɗum ha dede e nder vidéoji ɗi min gaɗi en lorto ɓawo seɗɗa to a mari haje famugo dede vidéoji bo ko larani haala misalu man ɗo nda vidéoji ko larani haala Gmail nda vidéoji ko larani haala Gmail min gaɗi vidéo ko watta 5 dow ko larani haala Gmail nda vidéoji ko larani haala Facebook mi tammi a laari nda vidéo ko larani haala Facebook vidéo 18 min gaɗi dow ko larani haala Facebook to mi waranno mi mema dow majum banni ɗo ni a tawan ɗum vidéoji dow ɗe ko larani haala Facebook assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe fulɓe wondaɓe Jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon mi tammi on daari sakiraɓe nda vidéoji luttuɗi may ɗo nda ɗiɗo ɗum vidéoji ɗi min gaɗi diga goɗɗi ɗi mi waɗi goɗɗi ɗi Sale Hassan waɗi e ko nandi be majum nda ɗiɗo mi tammi on daara nda vidéoji may ɗi pat ɗum vidéoji dede ko larani haala Facebook dede ko min gaɗi donc sakiraɓe to ngari on nasti kala vidéoji ɗi min gaɗi ko watta vidéo 200 banta mi matini on ɗo vidéoji may ɗi pat ɗi ɗon donc to ngari on ɗaɓɓitiɗi ɗi pat majji on tammi dede tawugo vidéoji man ɗo sakiraɓe
banta min mati non donc yimɓe feere giɗa nastugo laara vidéo ji may ɗo ɓurna fu suno maɓɓe ɓe ƴamtomin dede min yerɓana ɓe e lien may ɗo mi tan ɓe ndaari vidéo o vidéo ɗo ɗum hangol woni vidéo ɗiɗaɓol nder vidéo ji deydey ɗi mi waɗi ha komi fuɗɗi waɗugo vidéo ji mi tan mi ndaari vidéo ɗo hangol woni deuxiéme vidéo am deydey je mi fuɗɗi waɗugo komi fuɗɗi waɗugo vidéo ji sakiraɓe nda ɗo ɗum vidéo ji ɗiɗi arandeji nda vidéo ɗo ɗum vidéo deydey ngol Saleh Hassan waɗi mi tan mi on ɗo ndaara sakiraɓe accu to réseau may jaɓi heɓa ndaron vidéo wol man ɗo mi tan mi on ndaari sakiraɓe ngam waɗo kala vidéo ji ɗi anndunoɗo min gaɗi ko Salif on mari haji heftugo ɗi to on nasti ha nder téléphone ji moɗon ha nder YouTube on bindi Jeygol Placo TV donc ɗum tanmi on waddango vidéo ji may ɗi pat majji on tan mi yiɗi laarugo non to ɗum je WhatsApp to ɗum je Facebook to ɗum je Instagram ɗum pat vidéo ji ɗeɗe ko hani fami fu min gaɗino vidéo ji may ko sali e ko dayke bo min pota min gaɗita vidéo ji dow ko larani hala informatique ko dow ko larani hala application ji to nda vidéo ji man mi tan mi ono ndara ɗiɗo nda ɗo ko larani hala message ji WhatsApp nda ba tawi on mbiɗeɗe ko larani hala Facebook ɗum pat ni playlist ji man ɗo nda ɗiɗo playlist ji feere feere ɗeɗe ɗi min gaɗi mi tan mi on ndari nda vidéo ji to ɗum ko larani hala football to ɗum ko larani kaza nda vidéo ji ko larani hala média ɗum pat majum min classé ɗum sakiraɓe donc c'est simple to goɗɗo mari haje nastugo lartoɗe ɗe kala ko sali man fof e woɓɓe feere bo ɗo ƴamtomin ko larani vidéo ji ɗi min gatta ko larani hala marketing ɓe mari haje famugo ɗume woni hala marketing e no ɗum hutinirta e ko nandi ɓe majum to a mari haje larugo hala marketing donc min gatta isina hala pétrole pe usire ko nandi ɓe majum nastu waɗi ɗo nder téléphone maɗa ma bo ordinateur maɗa a winda hala marketing banta a laari windi nda haɗo ɗo ni a laari hala marketing exactement banni to a windi banni sai a waɗa recherche to a waɗi recherche ɗum waddonoyte a tammi laarugo chaine may mi tammi a laari chaine may nda logo chaine may kanjum bo mi tammi a laari photo profil may ɗo ɗum photo am min be nanta Awwal Musa donc to a waɗi a mema ɗo to a abonai no a laaray ɗo e ɗum woji nda ɗo a tawan e ɗum woji ɗum waɗi ha waɗi subscribe ɗo sai a abona donc sai a wara a mema dow photo profil may ɗo ɓawa to a memi dow photo profil may ɗo a tammi ɗum waddante vidéo ji man ɗo sai a wara dow vidéo ɗo to a yiɗi to a memi dow vidéo ɗo ni ɗum waddante deydey kala vidéo ji ɗi min ganduɗo fu mi tammi a laari mi tan mi on ndaari deydey chaine may ɗo on woniri bon bana ɓen marɗo haji créanego chaine ji banni min wiyata on ɗo marɗo haji créanego chaine fu min créanay ɗum propre chaine banta on ndaari banni ɗo nda chaine may nda logo majum nda photo de couverture nda inde may ɗo hala marketing des réseaux e ko nandi ɓe majum min gaɗante playlist min classanma ɗum pat majum min gara babal a bawat ɗo deydey à propos donc to on ndaari bo ɗum nda deydey à propos ko larani hala chaine amin on ndaari ndade min créé chaine ga may ɗo donc le 19 décembre 2020 jotta ɗum ko yanta janvier février mars avril ɗum ko yanta lebbi nayi komin créé ɗi chaine may ɗo on ndaara nda deydey komin bolwi ɗo ko larani hala chaine may ɗo ɗum nda avertissement hala marketing wonayi kaza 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 juste que min créé chaine ɗo ko larani hala information jo informe ko yimɓe ɗo ko larani business ji en ligne mi tan mi on ndaari donc marketing des réseaux marketing digital marketing d' affiliation donc ko larani business donc crypto monnaie ko nandi ɓe majum ɗum pat majum mi tan mi on ndaari to an ma to min créante chaine YouTube ɗo chaine YouTube may ɗo sai a wiya min ɗum chaine wa YouTube ko larani ɗume gatta ɗon ɗum pat min gaɗa heɓa goɗɗo feere to wari visitugo ha chaine YouTube maɗa ni to o nastima goɗɗo feere ha bawɗo tan o warata ha propos ɗo o yiya chaine YouTube maɗum ko larani hala ɗume jum ɗum yaadi ɓe deydey ko mari haje ni to o yi ɗum yaadi ɓe deydey ko mari haje ni sai abonago tan donc o abona mi tan mi on ndaari diga min créé chaine ona dugo jotta min ɗo mari ko watta 2140 abonné yimɓe ujune ɗiɗo ɓe temere ɓe yimɓe capanɗe nayo deydey ko aboni donc ça veut dire que 1000 abonné je min ɗaɓɓitayno kam déjà min keeɓi ɗum neeɓi ko lutani min 4000 heures de vue kanjum ma ɗum mbaɗake ɗum waɗa to ɗum cikini deydey chaine amin hala marketing ɗo YouTube fuɗɗa yoɓugo banta Jeygol Placo TV kam YouTube fuɗɗi yoɓugo neeɓi banta annduɗon déjà en ɗon mari plus de 8000 abonné ha Jeygol Placo TV mi tan mi ndaari ha hala marketing bo nda ɗum vidéo ji deydey ɗi min gatta vidéo ji goɗɗi ɗi mi waɗi goɗɗi ɗi Awwal Musa waɗi ko nandi ɓe majum mi tan mi on ndaari sakiraɓe nda vidéo ji may ɗi pat majji yiɗɓe famugo ɗume woni hala marketing e no ɗum hutinirta ɗume woni pétrompe ɗume woni e ko nandi ɓe majum vidéo ji may ɗi pat majji ɗaɗɗi ɗo e on giyande ɗe vidéo ji may ɗi min gaɗi ton taskitake bo ɗum nda vidéo arandewol ngol min gaɗi présentation ko larani hala marketing may ɗo nda vidéo may ɗo hangol woni ɗo hangol maɓɓi to heɓa ndarugol sai ɓawo sai en taskito en tawa a sai en arti en cakkitake deydey artuɓe na majum ɓe jahi yeeso dalila may ɗo min tawi kode joni ma en cakkitake amma en cakkitaki
inshallah min ko sañona kawal min puɗɗan waddan ko on tindinoje ɗiɗi ko larani haalade suji man wala on wala tokkata business en ligne en andi ko ɓe foti jotta ɓurna ko en ligne kala ko watta ko ajan en ligne ɗiɗɗi stage mi tan mi on daari de ko mi wollata ɗum vidéo ngol min gaɗi présentation ko larani haala chaîne amin mayɗo donc min tan mi yewtu ko ende de kujeji ko larani gaɗeteɗi en ligne en ɗon giya bo duniyaru men ɗo ya ɗum ɗo ɓedda sanjago on giya wakkati komin puɗɗuno waɗugo vidéo ji min on bolwana en mayɗo de no ɗum wayi mais alhamdoulillahi ɓe bole jomirawo mi tan mi on daari changement donc e ɗum mari changement ni ɗum sanjake na banta ɗum wonno nane ɗum woni joni mayɗo onon ɓe hoore moɗon mi tammi to on daari vidéo ji mayɗo ni on daari on giyan bo deydey yanayi keɓal nder majum mayɗo o ɗon giya arande deydey komin kollay noon no min keɓirayno on giya deydey baril je min puɗɗirino ceeɗeɗe min puɗɗirino be baril je ko mbiyen je baril je ɓuray 72 min puɗɗirno on daari baril je min goni ha majum deydey ha nder pe ton pe jotta bo sakiraɓe donc kanjum min mbiyata on kabde paame deydey ko larani kujeji gaɗeteɗi en ligne ko larani business ji gaɗeteɗi en ligne min ɗo kabda hollugo en paame deydey ko larani sungurlaman ɗo mi on daari sakiraɓe vidéo ji goɗɗi ɗum vidéo ji ɗi min gaɗi diga mi feere kam min miɗo Sénégal Awwal ɗo Cameroun e ko nandi be majum nda vidéo ngol min gaɗi wakkati ko min potti be Awwal Moussa deydey ha Nigéria tammi on ɗon daara sakiraɓe mi waɗa noon vidéo meɗon daara seɗɗa assalamu aleykum warahmatullah sakiraɓe to ɗum wajo nande marama Awwal Moussa min ko nan jam Adamou Harouna assalamu aleykum warahmatullah sakiraɓe wondaɓe haala marketing nanta ɓe jeni Fuladu TV tinnake ɗo wonde ofñon kala mana nder duniyaru fo on tangiɗo min noddoji haaleji ko nandi be majum en mbi Awwal Moussa fo hande nandi min potti hatoe Abuja mi tan mi on daari sakiraɓe ɗo ɗum vidéo ngol min gaɗi wakkati min potti be Awwal Moussa ha Nigéria min mi ummake no Sénégal mi jippi Abuja Nigéria ko bo ummake Cameroun min potti ɗon ɗum vidéo ngol min gaɗi deydey ɓawa bayral ngal min bayruna ko yanta sera duuɓi tati mais beman ni man haɗa min ɗo kuuɗa kañum min ɗo mbiyata on deydey ko larani business en ligne min bayri ko be mako ko watta duuɓi tati amma ɗume haɗa min hudugo miɗo Sénégal ɗo Cameroun min ɗo kuuɗa ha Allah waɗi min kawri min garti min potti donc min continue deydey e kuuɗe amin deydey min kuwata kanjum hollata on kuugal en ligne ɗum hunde on deydey hoyde deydey to goɗɗo faami deydey no ɗum huwirta sakiraɓe mi tan mi on daari wakkati min ganduno vidéo ji mayɗi pat min publiɗi ɗuɗɓe nder moɗon mi tan mi laariɗi musamman banta ɓen on ɓe aboni ha deydey chaîne biyetenga haala marketing mi tan mi on daari sakiraɓe ɗo ɗum pat ɗum vidéo ji deydey ɗi min gaɗi e ko nandi be majum to marɗo haaje deydey laarugo vidéo ji may fuu wawan wara nasta laara ɗi banta min mati noon en lortoake deydey ha jeygol Placo TV mi tan mi on daari nda nombre vidéo ji ɗi min gaɗi 194 vidéo donc ɗi min gaɗi ɗon vidéo ji lattiɗi min acci bo ɗiɗo sigi en privé donc ni en tout komin gaɗi vidéo ha jeygol Placo TV ɗum ko dillanta nder vidéo 200 be hunde banta mi matini on sakiraɓe ngam mayɗo ko ɗaɓɓita toon pawamon fuu ngare naste e jeygol Placo TV to ko larani haala application jon tanmi laarugo ɗum mi tan mi on daari nda vidéo ɗo ɗum vidéo wakkati mi yeehi walde miɗo ɓira kosam mi tan mi on daari sakiraɓe ha mi hollon vidéo may ɗo deydey mi darayno vidéo may ɗo seɗɗa heɓa ndara ngam wakkati komi wiyayno on mi pullo ladde mi wawi mi andi haala nayi mi andi ɓirgoɓe feere giya banta ɗum fewre mi tan mi on daari sakiraɓe ha mi waɗa noon vidéo may ɗo ngol mawna boɗɗum heɓa ndaron tami on nani nge totti sakiraɓe ɗum Adamou Harouna man ndena ɗum goɗɗo tami on daari sakiraɓe mi fuɗɗa janngo comment ji moɗon inchallah mi tan mi lorowago mi laara comment ji moɗon e seɗɗa sakiraɓe deydey ɗi ngali toon mi tan mi on daari mi lara comment ji moɗon sakiraɓe tan mi on daari ok sakiraɓe mi tan mi on daari vidéo ol meɗo yawwa
tammi on dari sakiraɓe vidéo ngol ɗo ɗum vidéo wakkati miɗon ummo wakkati miɗo wara Cameroun mi tammi on dari ɗo ɗum ha aéroport nder jahaliji ko nandi ɓe majum sakiraɓe ngam mayru se on jaafo mi tami on dari sakiraɓe ɗo ɗum ha aéroport international de Dakar donc wakkati miɗon ummode de Sénégal ha mi wara Nigéria hedde ko lutta mi yetto Cameroun donc ɗum wakkati mi on de mi waɗi vidéo may ɗo mi tammi on ɗo dara sakiraɓe donc mi waɗi vidéo may ɗo heɓa mi famtina on ngam sakiraɓe ɗo ɓe ɗo ƴamdo Adama Harouna ha ɗo toye min nani a ummoyto toye gonɗa e ko nandi ɓe majum mi waɗi vidéo may ɗo wakkati may ɗo mi yerɓani en mi tammi on darino vidéo may ɗo donc c'est juste que banni sakiraɓe yuko en ɓayri tan dalila mayɗo en matotira en kira ko seɗɗa mi laari sakiraɓe ɗo ɓe ɗo aboni ɗon gondi ɓe meɗen ok donc mi foti mi wiya c'est tout ɗum dede ko mi wari ha mi explique on min tami fuɗɗortugo waɗugo vidéo dow ko larani application ji donc na application ji tan kujeji jurɗi donc ha jeygol Placo TV e haala marketing ko larani haala dede investissement en ligne ko larani haala tefugo ceede en ligne abonné tanguijjite warugo ɗaɓɓita haala marketing min giɗi dede sakiraɓe onon wonɓe abonné e jeygol Placo TV on pat moɗon on jaa on abonné e dede chaine amin mbiyetenga haala marketing ranga ɗo donc to on gaɗi banni meɗon ɗo ɓedda encourage ugo min heɓa minon bo min tiiɗa ha dow waddangol dede vidéo ji nafoji haala marketing man ta on daari windi haɗɗo ɗo mi tami on daari haala marketing ɗaɗum ɗo mi tami on daari ɗaɗum ɗo haala marketing banni to on bindi banni ɗo ni on gaɗi on lance on gaɗi recherche ni on gandi waddani on photo profil banni to on waddani on photo profil banni ni meme dow photo profil may to meme dow photo profil may ɗo ni on gendu wanginani on banni on gen vidéo ji amin dede min gaɗi nda vidéo ngol min gaɗi ɗum vidéo ngol ñande min jano Douala min jeyno formation feere ha Douala e min garta e min nder mota min gaɗi vidéo may ɗo donc min ɗo encouragé yimɓe dow ko larani haala yaldirgo ɗiɗi ha formation ji ɗi e leader en mawɓeji garta e ko nandi be majum donc ɗum vidéo ngol gaɗi nanta ɓe Awal Moussa ni tammi on ɗo dara sakiraɓe donc ɗum banni nda vidéo ngol bo ɗum vidéo ngol min gaɗi donc présentation ko larani haala ɗumejum ko larani haala usure mi tammi on daari sakiraɓe ɗum vidéo toujours ngol min gaɗi ɓe Awal Moussa donc min gaɗi vidéo ji kam ɗi ɗuuɗi sakiraɓe kabde ndareɗi to non dara ɗi min ɗo dara commune ji moɗon kala ɓedda min encourage ko man to min ɗo gaɗa vidéo min gi on darata ko komen wala like wala donc ça veut dire que komin gattama ɗo ɗum wala fottana on donc c'est juste que banni man tan sakiraɓe banda mi matini on bismillah yawa ok to sakiraɓe mi tammi on paami seɗɗa on daari seɗɗa dede komi holli on e ko nandi ɓe majum on mbawa nastugo on dara dede kala ko hani fo on mbawa nummugo bo dede ko larani e créugo haala chaine YouTube mi tammi lortowago nder balɗe garande en tammi famtin woni sumurlanga ɗo dede ko tammi warugo miɗo matina woɗɓe matimi yiɗi créani ko chaine YouTube maɓɓe ɓe yerɓanimi ceede maɓɓe déjà ɓe gerɓi ceede maɓɓe donc mi heɓani créani ɓe mi matini ɓe seɓe patienta woodi ko suklimi woodi ko suklimi sungurla dede ɗutka mawga hanka suklimi mi heɓayi mi créani ɓe chaine YouTube man ɗo mais mi matini ɓe inchallah nde mbiɓe mi sukliti fo mi tan mi créango ɓe ɓe gertake banni man bo donc bana onon matoɓe mi woɓɓe feere ɗon mata ɓe giɗi gerɓanami ceede mumen mi créana ɓe chaine man ɗo miɗo matina on mi yiɗa mi jaɓa ceede moɗon noon mi créanayi on miɗo joƴini ɗum en andi noon mayɗo ka wela kanjum waɗi na mi yiɗa créango on ba donc sukleji on ɗuuɗi mais to min sohlitake min tan mi matugo on en matotira en gaɗa ɗe sumurla man ka waɗata fo en créana ɗe ɗi kala on marɗo haaje créanego fou sakiraɓe ok on jarama ta en ɗinna dede hirde mayɗo mi tammi en daari déjà 22h salake sakiraɓe miɗo hofna sakiraɓe gondaɓe e lesdi Cameroun dede no foti donc diga gal extrême nord Marwa donc en mari sakiraɓe ɗuɓɓe laaroɓe vidéo ji meɗen ha dede extrême nord Marwa sakiraɓe ɗuɓɓe min ɗo kofna on min ɗo getta on nanta sakiraɓe wonɓe ha Garwa on noon fuu miɗo hofna miɗo yettan ko ɗuuɗi sakiraɓe on ɓe gawdere Adamawa donc gawdere Adamawa ɗon mi ƴama sey nde mi wara min fuu mi yawi komi wara gawdere ɗo donc miɗo anndi miɗo mari yimɓe ɗuɗɓe hatton yiɗɓe vidéo ji amin yiɗɓe min dede komin gatta e ko nandi ɓe majum on ɗo ƴama sey nde min ngara sey nde min ngara donc miɗo dara invitation ji moɗon jur inchallah min tammi warugo dede to wakkati waɗi kono noon ɓe gawdere Adamawa no foti ɗi kam may ganga tibati gawdal e ko nandi ɓe majum donc sakiraɓe ɗuɓɓe ɗo ƴama min sey nde min ngara min tammi warugo banni ko larani yimɓe on ɓe bertois ST on pat moɗon on fuu dede nasede mi limti wane be wane gam to mi fuɗɗa limtugo ɗo ɗum ɗuuɗay on pat moɗon mi hofni on musamman banta grand Ali Ahmad ha bertois
non sakiraɓe on daɓe ha Yaoundé miɗo marti noon min ɗo tawe ɗeɗe ha Yaoundé jotta Yaoundé mi woni jotta donc miɗo hofna sakiraɓe on daɓe Yaoundé ɗeɗe ɓen ɓe min giiɗi ɓen ɓe min giida sakiraɓe ɗuɗɓe yakke feere ɗo ɗaɓɓita wonɓe Yaoundé man ɗo min giida ha jotta min keɓa min giidi min ɗo kokka on muyel sakiraɓe na min giiɗa yidugo ɓe moɗon yakke feere so ngullaji may ɗo ɗuuɗa e ko nandi ɓe man nonon sakiraɓe on ɓe Douala donc min jeehi Douala ko wattande ɗiɗi balɗe salinoɗe toon mi tammi on darino mi jeyino Douala mi waɗi vidéo mi martini on mi yehi Douala mi yiiɗi ɓe sakiraɓe ɗuɗɓe e nden he siti Kenya min lortiyat toon kanjum bo ɗum so nguratani hari min ko larani e formation séminaire ko larani investissement en ligne min jeehi min mbaali walde ko ɓe nanta Awwal Moussa min garti nonnon sakiraɓe on ɓe Bafoussam donc Bafoussam kanum saare onon fuu mi yehino hatton mi yiiɗi ɓe yimɓeji feere nder moɗon mi yehi Bafoussam kota sera kosɗe tati nonnon sakiraɓe dede luttuɓe wonɓe Bamenda wonɓe dede Bolova e nanta wonɓe Boya on pat moɗon mi hofni on dede e gureji lesdi Cameroun no foti ha mi limtiɓe ha mi limtayi fuu e nonnon sakiraɓe wonɓe lesɗe yaasi mi yejjitayi on donc en mari sakiraɓe ɗuɗɓe laaruɓe vidéo ji meɗen ha Tchad donc mi wayi toon sakiraɓe en mbayridi sakiraɓe ɓe Tchad mi andi on ɗo gerɓana mi message ji na on gerɓata on mari haji application ji feere feere miɗo yiya message ji ɗuɗɗi mais mi wala heɓa heɗitago ɗi sakiraɓe onon mon ɓe Tchad onon ma mi hofni on Tchad fuu ɓeɗo ƴamami sey Adamou Haruna ñande a wari Cameroun kan aɗo wondi ɓe Tchad a habdan a wara Tchad to Allah mum yerni witami warugo amoɗon Tchad nonon Centrafrique onon fu mi yejjitayi on wonɓe ha RCA ananta bangui Bekaseng donc miɗo mari yimɓe sobiraɓe ɗuɗɓe wonɓe deyde ha Bekaseng ha bangui on fu moɗon mi hofni on sakiraɓe e nonnon sakiraɓe wonɓe Nigéria donc Nigéria kam wakkati mi wara fu mi yalti Nigéria diga Abuja Kano ha Adamawa Yola on pat moɗon mi yiiɗi ɓe sakiraɓe ɗuɗɓe on pat moɗon mi hofni on mi yejjitayi sakiraɓe wonɓe Niger donc mi hofni sakiraɓe diga wonɓe Niger e ɓiɓɓe Niger ɓeyde ɓe min wonduno e Sénégal on pat moɗon mi hofni on na sey to mi limti wane ɓe wane e nonon mi yejjitayi sakiraɓe man bo wonɓe Sénégal fulɓe diga fulɓe Sénégal e deyde ɓen lattiɓe yahuɓe Sénégal ɓe min gonduno on pat moɗon laaruɓe vidéo ji amin min hofni on sakiraɓe donc Afrique de l'Ouest no foti na seto mi limti kaza be kaza isin Côte d'Ivoire isin Ghana Togo Benin on pat wala on darata vidéo ji amin min kofni on Afrique centrale bo no foti sakiraɓe e noon dede wonɓe ha gal Europe to sakiraɓe ɗuɓe on dara vidéo ji amin on ɓe e France jotta ko mi laari sakiraɓe wonɓe France feere ɗo gaɗa komen ha dede en direct yimmotta ɗo mi hofni on on ɓe France e dede men on ɓe Espagne on pat moɗon banta e Moussa Mballo mi hofni on pat moɗon dede sakiraɓe ɗon wonɓe ha Turquie on pat moɗon mi ɗo hofna on ɗum sakiraɓe laaruɓe vidéo ji meɗen wonɓe ha Chine ɓe ha Inde fuu on no dara vidéo ji amin min ɗo dara message ji moɗon min ɗon getta on mi yejjitayi ɗeɗe ɓen wonɓe Amérique dans États-Unis onon fuu mi ɗo hofna on sakiraɓe donc un peu partout ha nder duniyaru ɗo sakiraɓe en no mari abonné en ha chaine meɗen no ɓe ɗo dara vidéo ji e ɗeɗe application ji ɗi gatten e kaɗo fottanaɓe ɓe ɗuɗɓe nder moɗon ɓe feere kam min ɗon gewtida ɓe maɓɓe ma ɗeɗe ko larani gal WhatsApp ɓe woɓɓe feere wonɓe dara comment ji mumen e ko nandi ɓe majum to min nasti ɗeɗe ha babal hollata min page ji laaroji ɓurduɗi laarugo vidéo ji amin ɗo min ɗon dara isin Amérique donc Amérique ɗon nder pays je ɓurima waddango min bénéfice ma bo mi wiya ceede ɓen laaroɓe vidéo ji amin ha Amérique onon ɓurɗi waddango min ɗeɗe dollar ji ha cin amin YouTube donc en andi bana Cameroun ɓuri laarugo vidéo ji ɗi min gatta kam amma ha Amérique ɗo ko laaroɓe ɓe seɗɗa deyde reveni ko ɓe gaddanta min ɗo ɓuri ɗuɗugo ngam may ɗo min getti on sakiraɓe wonɓe Amérique an on andi koye moɗon na seto mi limti wane ɓe wane mi yetti on on fuu moɗon sakiraɓe fotami wiya mi limtiɗi donc mi yejjitayi dede e derɗiraɗo on Abdallah gonɗo dede ha Arabie Saoudi an fo mi hofnima e luttuɗum wonɓe Arabie Saoudi on ɓe ha Riyad ɓe deyde wonɓe ha Madina e wonɓe ha Makka on ma no dara vidéo ji amin woodi sakiraɓe ɗuɓɓe wonɓe toon eɓe dara vidéo ji amin hamɓe ma mi yettiɓe sakiraɓe donc woɓɓe feere kam en ɗon gondi am direct jotta fuu be maɓɓe mi yetti on on fo dalila mai to hami lara comment ji moɗon dede e ɗi gaɗɗon ko seɗɗa sakiraɓe dede diga Yaya Souley dede diga Leader Mohammed mi hofnima dede nanta Hamidou Laminu Malam Sali o windi mi yetti sakirawo Allah yaru kuuɗe ma yeeso a jarama min gettima ko ɗuɗi se Amadou Yero o windi bonsoir frère merci bonsoir c'est Oumar Amadou o windi bonsoir Adamo merci bonsoir c'est Baby Dabbi o windi validé bro merci Olori o windi validé min gettima ko ɗuɗi Seydi Aliou Moustapha officiel o windi je suis là ok Aliou Moustapha min gettima ko ɗuɗi ɓe wondugo ɓe amin non Biya Youssoufa o windi salam bonsoir monsieur Adamou merci bonsoir ok
se Aliou Moustapha wendi ɗume ɗo jeune pullo aussi jam dottiwa ala ɓi ɓernde. Ok, mi yettima ko ɗuuɗi awi miɗo laaɓi ɓernde na, min gettima ko ɗuuɗi an fu sakirawo min gettima ko ɗuuɗi se Boubacary Haruna windi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adam Haroun shukran ok min gettima ko ɗuuɗi an fu. Nonnoon Laminu Marwa windi ajjamo mi sanima. Ok, mi sanima an fu mi andi ɗum goɗɗo Marwa. Nonnoon Ahmed Bijou o windi assalamu aleykum mi hofnima. Ok, min fu mi hofnima sakirawo. Se Aminu Dewa windi bonsoir Adamu Haruna. Ok, min gettima ko ɗuuɗi an fu. Se nonnoon Mahmouda Said windi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ba'da zalika ya habibi wa sahibi Sayyidi Adam Harun shukran jazilan. Ok, o wiyama Mahmoud Said Mahmoud mi hofnima ko ɗuuɗi mi yettima ko ɗuuɗi Saidi Mahmoud mi heftima mi yettima sosai mi seyake ɓe wondugo ɓe maɗa ha antirat ɗo an fu. Sey nonnoon Hammadou Soule o windi Soule Hammadou Ray Bouba Ray Bouba. Ok, bonsoir Adam Haruna mi yettima ko ɗuuɗi yimɓe Ray Bouba lesdi rayɗo kam to ɗum tawete ɗum maral Adama wana ɗum maral nord ɗum maral gawdere walla ɗum maral garwa sakiraɓe on mbawa wigomi lesdi rayɗo miɗo nana lesdi ray miɗo yiɗi yahugo ray bo to Allah muyi sakiraɓe. Nonnoon Ishaqa nonnoon Isa Hagayaya o windi Allah hokke jam sabbungo pullo. Ok, min gettima ko ɗuuɗi. Se Ali Mohammed gonno lesdi France o windi machallah c'est très magnifique. Ok, merci min gettima ko ɗuuɗi sakirawo. Se Dewo Adamo windi assalamu aleykum wa aleykum salam. Se Mohammed Lukman o windi bonsoir monsieur Adamo Haruna je suis encouragé pour ton affaire. Continue comme ça, que Allah nous aide et que nous facilite de. Ok, ton frère Mohamed Lukman depuis Ngawdere Cameroun. Ok, Mohamed Lukman fami mi yeftima ko ɗuuɗi Mohamed Lukman gonɗo ha Ngawdere Cameroun de lattiɗo leaderjo mawɗo mo pe trompé donc ɓe noon ɓe gawdere to nanda bureau dede ko larani petron pe no ha gawdere fou donc sakirawo meɗen Mamadou Lukman o maɓɓiti bureau dede ko larani haala marketing donc bureau petron pe ha gawdere on mbawa matotirgo ɓe ma ko famtina on kujeji feere feere. Nonnoon mojo ɗo Aqilu Mohamed o windi vrai pullo. Ok, mi yettima ko ɗuuɗi. Se Ali Mohamed o windi inchallah min gettima ko ɗuuɗi. Se Mouhammadou Rabi o windi Adamu Haruna a jarama. Ok, min gettima ko ɗuuɗi an fou. Nonnoon Youssouf Abbo o windi je suis avec toi mon frère Adamu Haruna. Ok, je suis avec vous aussi. Se Aqil Mohamed o windi garwa. Ok, donc mi tammiɗo wiyami Ray Bouba ɗum maral lesdi garwa. Ok, mi famit mi yettima ko ɗuuɗi mi saki sosai Ray maral garwa. Ok, mi fami. Se Hammadou Laminu Mal Sali o windi sakirawo Allah on tan yettatama Allah hokke juutal balle depuis Ngong. Ok, mi yettima ko ɗuuɗi sakirawo mi yettima ko ɗuuɗi Allah jaabo do'a maɗa yimɓe deydey Ngong lesdi garwa. mi yetti on sakiraɓe ɗeɗe onon ɓe kertuden mi tammi en kiiri ko seɗɗa ɗeɗe ko yanta minti 50 mi laari ɓe nder moɗon aboni mi laari ɗeɗe comment ji moɗon ɗeɗe like je gaɗɗon dalila may ɗo min getti on sosai sakiraɓe min getti on ko ɗuuɗi dalila may ɗo ta en yettina ɗeɗe antiren may ɗo en mbawai darnugo ɗum banni sakiraɓe mon tamin mati on to min sohlitake to hakkila e nder suumay ɗo ma min donc min ɗon ɗo préparation min ɗon ɗo taskaram je sakiraɓe on gi ha jotta min keɓa min deyiɗi min ɗo dow jahale wi ko nandi ɓe majum donc diga mi warti kam ɗum ɗo ni mi heɓami jooɗi babal goɗeɗe ko yanta ñalɗe 3 laɓɗe donc wala mi jooɗi ñalɗe 3 laɓɗe on ɗon giya ɗeɗe vidéo ji mi watta diga hande emi Yaoundé ko emi Douala ko emi Bafoussam ko emi Bangante emi nder hakkudere noon may tan sakiraɓe donc min nder jahaleji tan e ko nandi ɓe majum min nder sukleji amin feere ko larani présentation ji feere feere ko ma bo mi wiya formation ji donc min keɓa min jooɗi donc emin kabda hen salugo ɓe hakkilo donc to min keeɓi min jooɗake min tammi e waddango en kujeji ɗuɗɗi ɗeɗe ɗi min taski jaaroji en yeeso musamman enen fulɓe sakiraɓe manda min wati enen fulɓe en
sakiti gal ko larani kujeji numérique ɗo donc kujeji zamanu may ɗo e ɗum yaha yeeso sosai mais e ɗum acca en ɓaawo to en hani en mara enen ma en mari change youtube meɗen tindinoji en kujeji feere feere na ɗo ko larani hala application ji ɗo tan koko larani hala marketing tan kujeji ɗon feere feere je duniyaru en gueta ɓe ɗon gaɗa vidéo ji yimɓe waɗoɓe vidéo en français woɓɓe feere ɗon giya comme minon emin gaɗa vidéo emin mari chaine youtube deydey gaɗoɗum tindinoɗum ko larani hala application ji ɓe ɗon giya banta hamɓe to ɓe puɗɗi waɗugo déjà emin gaɗa bana wala ko ɓe keɓata ɗon ko hunde feere sakiraɓe ta sacle koye moɗon ko on giya ba wala ko ɗon moye fuu deydey gueɗal muɗum ñamata to a créé chaine maɗa wiyanma waɗa vidéo ji dow ko larani application joni gimi noon min gayri waɗugo vidéo ji dow ko larani application ji mais to on gaɗano noon da on giya ɗum daraki yimɓe may ɗo ko ɓe keɓa egal amin ɓe keɓa egal moɗon en ɗon giya chaine ji gaɗoji tutoriel dow ko larani application ji ɓuuri ujunere gaɗoji ɓe français ɓuuri ujunere gaɗoji ɓe anglais ɓuuri ujunere gaɗoji ɓe deydey arabe e bolleji luttuɗi ɓawo ɓawo ɗo chaine ji en ɗon giya chaine ji ɗuɗɗi gaɗoji deydey ɓe hawsare ko ɓe wolof ko nandi ɓe majum mais bana enen fulɓe famɗi deydey waɗoɓe donc ɓawa ɓawa ɗo woɗi derkejo feere mi laari no fuɗɗino waɗugo mi tammi ɗum goɗɗon nigéria nako benin e nonnoon woɗi mo fuɗɗino waɗugo ɗum e ghana hamɓe man bo miɗo yiya banta ɓe koytini waɗugo may nako ɓe darnina mi anda donc kuugal may ɗum ngal janngal kam ne to a fuɗɗi ɗo seɗɗa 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 e ɗum yaha ngani maɗa ɓedda maɓɓitago ha a ya warta diga a yeyno aɗon no dépense dow majum ha a ya fuɗɗa heɓrugo ɗum ha yani ɗum warta ɗum laltanoma ɗum sana'a sakiraɓe ngam may to ta en pijiri ɗum kujeji en guiyata kujeji internet ɗe guiyata ɗo téléphone ji meɗen ɗo donc ɗi mbawa laltanago en kanƴe ma ɗum deydey sana'a banta on gueta min on jotta ɗo deydey sa laayi ha téléphone amin be ha deydey ordinateur amin kanjum on tan min kutinirta kanjum on deydey latti ɗum sana'a amin deydey vidéo ji ɗi min gatta e ko nandi be majum be investissement ji ɗi min gatta en ligne ɗum lattake kanjum woni deydey sana'a amin donc wakkati min puɗɗuno ɗum to min mbino yimɓe feere ɗum wonanay min banni meɗo yimɓe feere giya deydey ɗum fewre donc woɓɓe feere ɗo kositiri sey to a janggi école a dayi a mari diplôme ji a mari licence moye moye donc ɗuɗɓe marɓe deydey licence ma e marɓe doctorat ji ɗum giya ɓe ɗo hakkillaji ɓe ɗon jooɗi hoɓe feere ɗon ndeni deydey sey ko saaro en gaɗani ɓe e ko nandi ɓe majum ɓe ɗon ndeni sey to gomnati hokkiɓe kuugal duniyaru en woni ɗo jotta zamanuru meɗo ɗum sanjake ɗum ha 21e siècle duniyaru meɗo ɗum yahi yeeso an ɓe hoore maɗa a wawan a créé entreprise maɗa je hoore maɗa aɗa huwa ha hoosa deydey fuwoɓe donc duniyaru meɗum ɗo yaha sanjago sakiraɓe en giya deydey babbe kuuɗe ɓeɗo famɗiɗa hosugo deydey huwoɓe kujeji pat warti deydey ɗum ordinateur ji kota ɗum roboji kota ɓeɓeji koɗɗi matta lesɗe jawɗe yeeso en giya yan deydey babal station ha ɓe sorata nyebbam ni a tawa deydey ɗum roboji deydey kota a tawata yimɓe feere serva nyebbam ɗum robo huwata ha deydey hôtel ji feere feere ko nandi ɓe majum baɓe feere ha deydey e bureau jiji goɗɗi na ɗum yimɓe kota ɗum ordinateur ji tan ɗum ɗo huwa en ligne tan automatiquement to an aɗa jooɗi a reeni seɓe gomnati hoosi kuugal kam sey nde gomnati may ma ɗo ɗaɓɓita gomnati may ma to heɓayno gal meɗen ɗaɓɓitirta deydey heɓira donc ɓe taxe ji ko nandi ɓe majum dalila may ɗo an ɓe hoore maɗa to a dari a ɓolwini ngandi maɗa a naftiri be deydey ko Allah andinma ɗo a waɗi recherche et formation ji a waway a créana hoore maɗa deydey emploi maɗa a créana hoore maɗa deydey kuugal ha deydey a hosa huwoɓe donc ɗum banni duniyaru meɗo amma yimɓe feere to mino gaɗa vidéo ji mino kawana hollugo yimɓe banni ɗo ɓe mbiya ce sont les arnaques ɗum fewre ɗum haram ɗum dagatako ɗum watta kaza kaza ndar e mbiye ɗum dagatako ɗum haram ko bo ɗum arnaque ko nandi ɓe majum ɗum arnaque on giya yimɓe e ndiskira ɓe majum ha ɗum dagatako to ɗum dagatako to diina on ñayruɗon en giya lesɗe ɗe ɓurɗe en margo diina man ɗo donc en ɗon giya lesɗe man ɗo diga lesɗeji gal Afrique de l'Ouest ɗo en giya ɗum lesɗe deydey ɗe ɓurna koɓeji goɗɗi kam ɗum julɓe jaali toon may ɗo marɓe ande mo isin lesɗe deydey diga isin nigéria ɗo isin sénégal en ɗo lesɗe gal toya Mauritanie mi tammino ɗum giya Maroc en ɗo ɗum pat ɗum arabe en eɓe kuwa ɗo deydey ko larani kujeji may ɗo ɗum zamanu on waddi ɗum mais yimɓeji yoɓɓe famata yimɓeji yoɓɓe famata to mbiɓe ɗum zamanu on waddi ɗum deydey banni ɗum wirta may ɗo goɗɗo famata andama ɗo ɗum wirta sey daro deydey waɗa ko critique ɗum majum wima ɗum dagatako a ɗum arnaque ɓe doggitante ɓe ceede maɗa kala kuugal ngal kowata fo sakiraɓe en ɗon giya ko bana isin mobile money orange money ɗo bana isin investissement min gatta hani ɗo wiya e aɗa hokka ceede maɗa ka andi mo kokkata ceede maɗa na a yiyata goɗɗo may ɗo ko mobile money orange money ɗo nden kam a yiyata goɗɗo may waɗa hokkata ay goɗɗo feere on diga créé compte muɗum mobile money ko orange money to hakkilama meeɗa yago ha maison orange ko ha maison MTN sa laayi to mari haji waɗu yimɓe watta colloque sera laaɓi ɗo o waɗa dépôt mako to mari haji waɗugo retraite o waɗa hamɓe boye fota e banta isin enen may ɗo ni fota e banta enen banta deydey no gaɗirten activité ji meɗen mbimeɗi en ligne banta isin patron pe ko nandi ɓe majum
goɗɗo feere jotta goɗɗo feere sey daro yamma e petron peeɗo kam moma créé ɗum no inde maako to o woni a anndamo a meeɗa yiyamo min digga maako emi anndi mi yiya vidéo ji maako ɗi o watta ko nde oɗo wolwa deydey ko laarani activité ji men miɗo anndi inde maako miɗo anndi pays maako e ko nanndi be majum ko nde min jiiɗa be maako yimɓe yettiɓe yiɗugo be maako ɓe jiiɗi be maako e ko nanndi be majum eɓe anndi ɗo nda ɗo ko ɓe pilata e ko nanndi be man ɗo a waɗa ceede maɗa a na ɗum bantay sin ko luttiɗo a waɗa ceede maɗa hamɓe ɓeɗo pilira ɓeɗo ñama riba na anda MTN a yiyata ɗo to ɓe ƴamima no inde mo mari MTN mo créé MTN en gueta mobile money noynoy ɗo to hakkilayi nder ujunere to a habdi yimɓe 10 mbima mo créé MTN mobile money ɗum je moyno ɗum yahirta e ko nanndi be majum goto feere kam a annda MTN ɗo tammo ɗum je Cameroun bana gonɗo Cameroun gonɗo Nigéria bo tammo ɗum je Nigéria en anndama ɗum je toye MTN ɗum je Afrique du Sud a meeɗi yiidugo be mo créé ɗum na yisteke tan ɓe maɓɓiti biroji ha men ɗo ɓe duwi cuuɗi ha meɗen ɓeɗo ngaɗa ñande fini ɓe ngala ɓe maɓɓi kam mo nangata foti jangam a yahino ha colboxiére a hokkino mo waɗanma ceede dépôt a compte maɗa a tammo a lorto ɓe a nangay mo na wala mo nangata to banni man fototiri an ma a waɗi asar hanko ma o waɗi asar ɗum banni Orange bo banni to ɓe ƴami ɗuɓɓe anndaɓe de Orange ɗo ɗum je moye moye créé ɗum to ɗum woni goɗɗo to ɗo Cameroun ni se tanmo Orange may ɗo ɗum je Cameroun gonɗo Sénégal ma se tanmo Orange Sénégal woni ɗum je Sénégal may gonɗo Niger tanmo Orange Niger ɗum je Niger bo en anda Orange ɗo ɗum société may ɗo ɗum je lesdi France ɗum yimɓe France mari ɗum mo mari ɗum ha France may no inde maako a anda aɗa waɗa ceede maɗa aɗa sigo bo donc to ko larani haala crypto monnaie en guiyata ɗeɗe bitcoin e ko nanndi be majum ɗo ha blockchain a sigo ceede maɗa to min mi ɓuri yerdago be majum dow mobile money dow ko Orange money kujeji banqueji en guiyata ɗeɗe e fiije kemando ɗon ɓe ɓuri en yardugo bone aɗon mari ceede maɗa ha banque ɗeɗe ceede ɗuɗɗe to e ɗuuɗi ɓe mbima ha ñalawmaare a fotawi waɗugo refere ko ɓuri kaza ko a fotawi yerdugo ko ɓuri kaza warta banqueji mai ɓe gomnati on ɗon contrôle amma ɗeɗe ceede maɗa mais ɗeɗe ha ko larani crypto monnaie ko larani blockchain ma bo miya ceede numérique ɗon a mara ceede ko ɗum milliard no e wala mo andi ɗeɗe ko marra se an may tan an contrôlata ceede maɗa waɗana ɗe mo yiɗi bo a yaada ɓe maji ha marɗa haaje a sodira ɗe ɗiɗi ko marɗa haaje wala ko yaɗuma ɓe goɗɗo contrôle nima ceede maɗa a waɗa transaction ji no giɗɗa gerɓana goɗɗo no giɗɗa goɗɗo yerɓanma a resiba no giɗɗa wala anduɗo amma banque a yaha ɓe puɗɗa posango ma question ji mo a yerɓanta ceede ɗo kam ɗum moye maɗa no ngaadu ɗon ceede may ɗum je waɗugo ɗume woni sana'a maɗa ko kuwata ɓe posanma question ji yake feere ka hamɓe jamma to hakkillaji no dañireɗa kujeji mai ɗo ɗum ɗon nawayam yake feere tumi en waɗa ɗum en giya kujeji mai ɗum fuɗɗi lorago ɓawo nayi laarele express union no ɗum warti jotta mantino maɓɓe ɓurino ɓe sembe nane mais laari joni no ɗum lorori ɗum anni kala on mo investissage nder deydey crypto monnaie fu jotta ko a investissage jotta a tan mi investissigo yeeso a tan mi regretu ko a wiya to a anduno bo da a investisi min wiyata on ka hande deydey min ɓe laari vidéo ɗo fu nder duuɓi garanti to en yejjitawi wakkati crypto monnaie wanguno donc kuje ɗo gotel dollar an bitcoin el gotel ɗum waɗa ko reta ko $1000 ɗum waɗa na $1000 ma ko dollar gotel ɗum waɗa wakkati ɗum créa amma jotta no ɗum woni jotta ɗum ɗon deydey bitcoin gotel ɗum ɗo yara dande 60 000 na ko 63 000 $, ko en 2017 ɗo ɗon bitcoin gotel ɗum ɓurayno ɗum nder 20 000 $, en 2017 ɗo jotta wargo 2021 ɗum duuɓi nayi jotta ɗum warti 60 000 $, ɗum ko dillanta ko ɓurata 30 millions de francs CFA bitcoin gotel ɗon yejjita nder balɗe sarinoɗe toon ko neɓano min mbiyano on bitcoin gotel ɗum nder 24 millions de francs CFA amma nder ko neɓayi ɗo ɗum hoosi valeur toon tasitake balɗe ɗo fu min ɗon bolwana on dedei bitcoin ɗo hosa valeur ko nandi be majum ha transaction ji ɓurna fu darake donc ɗum warti jotta bitcoin gotel to a mari bitcoin gotum fa ba a yiyata a mari 1 franc ɗo ko 1 dollar ko 1 euro e ko nandi be majum ni ko 1 naira donc bitcoin gotel ɗo to aɗo mari gila aɗo mari ko watta 32 millions de francs CFA ɗo hollatama deydey ceede numérique e nden bo to a mari bitcoin je a mari ha maɗa Cameroun be on mo mari to aɗo mari misalu 10 000 bitcoin a fotai be on gonɗo Amérique marɗo 10 000 bitcoin a fotai be on gonɗo euro kujero Europe marɗo 10 000 bitcoin ko gonɗo Chine ko hunde feere amma ceede men franc CFA en naftirta ɗo ceede men franc CFA mana ɗum enen tappata ɗum France tappanta en de toujours ɓe ɗon goni ɓe ɗo iki en hamɓe tappata en de ɓe tappana en de bo ɗe ngala valeur to marɗo 1 million d'euros
to wari ha meɗen ɗo ɗum milliard ji o mari na million ji milliard ji to ɓe garti 1 million maɓɓe ni ɓe ngara ɓe ngaɗana en no ɓe mari haaje fu on yayna mais amma ceede numérique ɗo crypto monnaie ɗo kala ha gonɗa fu to aɗon mari ɗa fotay be goɗɗo gonɗo ko toye an marɗo ɗe ay ɗo jooɗi ha gawlere ko ha garwa ko ha marwa ko ha yawunde ko ha duwara ko ha bafusam ko ha bangante a fotay be ɗeɗe on marɗo ɗeɗe dirte majje may ɗo jooɗi ko ha new york ko ha washington ko ha londres ko ha paris e ko nandi be majum on potay valeur may ɗo ɗum fotay non no sori noon sorirta ammaje maɗa ɗon kanjum hollata en to en paami bo ɗum ɗo hani en investisa hani en investisa ɗeɗe nder crypto monnaie ko a investisa joni bo a tammi investis go yeeso a tammi wiugo Adamu Haruna wino yam kami ɗon no yiya banta ɗum haala mere o wolwantami acce ko wiyanomi ɗo ɗum gonga banta lesɗeji gureji feere ɗiɗi banta ha Chine en ɗo jotta gureji feere ɓe acci naftirgo be ceede physique ma banta en gueta ceede an express ɗo a yaha luumo a itta ceede a hokka donc ko ɗume maɓɓe pat arti en ligne so a yaha sooda sey na yoɓa en ligne diga kujeji no carte bancaire paypal e mastercard visa card e ko nandi be majum ha maɓɓe jotta ɗum fuɗɗi ƴawugo haala visa card mastercard paypal e ko nandi be majum ɓe garti ɓe ɗon gaɗa gal kuje ɗo gal blockchain donc so jistake banni tan sakiraɓe mi ɗo racontre on histoire may ɗeɗe min ma komi faami ha majum seɗɗa nayo way emi andani ɗum banta ha woɓɓe feere kosidirta ɗo ba na ɗum non ɗeɗe komi faami ha majum min ma mi wawa mi tindina on e nden bo en tokkiri waɗugo recherche ɗo majum kala hunde nde nanda e ɗum wolla fu ɗaɓɓutu waɗu recherche ɗume woni bitcoin ko woni crypto monnaie kam no ɗum hutinirta no ɗum fondira no ɗum amma to ɓe bolwanima mbiya kay hunde anani ɗo ɗum fewre bon dara ɗum fewre ñande a tammi toirago ɗum gonga bo a tammi tawgo a sakitake donc c'est juste que ok sakiraɓe wallahi sey ka ɗum en mbino en giɗandiren meɗo ta ɗum cuuta na ɗum kan garnuɗe en bolwa en gi en nasti wollugo deydey so ngurla ha kamay ngam mayɗo en mbawai darnugo en direct may banni sakiraɓe deydey comment ji moɗon bo miɗo lara comment ji moɗon sakiraɓe nonnon mamuɗo indi allah rene cherno ɗumeji mo windi ɗo ok o windi allah reenu sharru konne amin amin ya rabbi hakilu momen mi yettima ko ɗuɗi sey dewa adamu o windi yawwa yettama derkejo mi yettima ko ɗuɗi allah yamdine sey hakilu momen o windi merci sey ishaqa bororoti ismail bororoti o windi merci mon ɗume ɗo na o mi yettima ko ɗuɗi an fuu sey dewa adamu o windi jam wala mo mi yetti ko ɗuɗi allah findinen jam sey amadou mutawakkal o windi machallah sey mojo ɗo mamane sani umar o windi sali mi yettima ko ɗuɗi sakiraɓe mi lara ɗum enen moɗo ɗo ɓedda abonago ngam mayɗo hiiri en mbawai darnugo en traite may banni sey wakkatire wonde bo en tammi hiirugo en giyen ɗon nder suumaye ɗon nder sukleji e ko nandi be majum moɓe feere ñalloyi sogurla kuuɗe somi sumtake jotta hiiri koko feere ɗo haɓana siwtago heɓa ɗano heɓa jango deydey no continiri deydey kuuɗe muɗum on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jeygol Pulaku TV e nanta haala marketing donc gonnoɗo e Sénégal amma jotta kam gonɗo e Cameroun himɓe feere a jotta wiɗo tammo miɗo Sénégal donc mi wona e Sénégal mi warti miɗo Cameroun sakiraɓe yawwa banni kadi ngam mayɗo on jarama kofne sakiraɓe ɓe gonduɗon ha moɗon fuu donc miɗo yera on mbala jam ha mon banta mi tammi walirgo jam ha amin bo ngam mayɗo on gettama sakiraɓe wassalamu aleykum.